toɓɓere nde gaddanɗa kono haalduɓe ni nde tawno enen fof objectif uji gotum yiyande nde ko gotum fandare men e ɓuure korko ko gotum en kaldani temmo gaddumi Allah waɗi enen fof garɗen kawruɗen e point goto min kadi garatmi ko sens contraire oɗon dewle gonaɗe e aduna ɗe te koɗe karmuɗe dewle won dewle gonɗe e aduna ko taw karmuɗe haala mawko guura te koɓe gonɗo dewle ko karmi adi mawko aɗe mbayno koce hokkuminen yeru hay sino ko goto exactement mi hokkuma en exemple heewi ɗo yimɓe guurdi e nder galle mbiya debbo ma rokkam ndiyam mi yara o wima fadam seeɗa leela mbiyamo mi paare ndiyam ɗam ane ndiyam ɗam fof paari a haaldirani ɗum ala ɗo tolnima e kankone kadi o naniri ɗum to ala ɗo tolnima ɗo mais ittata so paari ko waɗata komo ittu ko ndiyam o rokkuma ɗon dewgal déjà te kadi jara par ce que a wino so addi kanko kadi aussi paare mo ɗam ngal taaƴi heewi kadi ɗo yimɓe gondi aɓe gonda en tant que copine copain gondon ha woda ko heewi ɗon gara e makko mbiyamo bébé min je suis enceinte komi reedu o wima joni ni mbatten profiten dewgal ngal yewtine mbaɗon secret hakkude moon dewgal ngal huume quelques mois après reedu feeña hen après yimɓe ɓe gona e lafnude est ce que aɗa tini est ce que a tinano te kamɓe koɓe suurnoɓe ɗum e ɗon ngal ɗon dewgal ala ɗo donc ça veut dire que ne heewi fannuji goɗɗi noon toon ha heewi surtout eko neɗɗo fijirata joom galle ko fijirata wonde mi paare mako to heewi fijirde ɗum to wona fijirde bonni yaha ha waɗa gueɗe tati so timmi laabi tati ngal harmi il fallait que ma goɗɗo ɓiɗo koko goɗɗo ɓiɗo ɗon donc ça veut dire ko won dewle noon ɗo yimɓe ne goni hen ɗum waɗi jebinde wali hikka e jamono mo gonɗen o weeɓata guila ɗo banggue tekke ɓornete ɗe ko nan yiide rafiji mbaɗino covid 19 en yimɓe donc holko woni balaji ɗiɗo holko woni probléme uji men ɗum ɗo foof ene jeeya hen c'est à dire que il faut que yimɓe batta mbeɗa andi oustasma ar hen ene waɗi ko diine haali hen ne heewi ɗo ko poɗɗa haaldude e joom galle ma eno ko poɗɗa haaldirde e joom suudu ma te a développe ɗum joni joni c'est à dire que wona tan mi anda no potmi wi ɗum hunde dewgal wona fijirde jomiraɗo subahana taala kanko waɗi dewgal o waɗi ceergal mais ko ceergal o ɓuuri anji donc il fallait que yimɓe ɓe ndeno ko c'est une chose très important heewi ɗo yimɓe ɓe ne gonda taw dewle mon dewtoɓe gonɗo dewgal ngal koko harmi ko tant que ngal humtan ngal wattaka ngal dagani donc meɗa andi oustasma ari hen nden goto mon foof ma noon tigui rigui alay saago toon to gandanɗa hoorema wonɓe toon to youtube ɓe beltinara ɗenɓe ne haadirni hen tawno kamɓe kala eɓena jeeɓa kadi eɓena mbaɗa partagé surtout c'est très important kadi wonɓe toon to facebook en jejjirani hay goto kono noon en jaaha toon to france calminen toon on mo ganduɗa hoorema kañum woni Haby Dia kanko aussi machallah ko battuɗo men hakkille no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi no fewi kadi aussi ko hono ni tan tawno sondu woni ko dow kono hakkille mum ko less kanko woni ménage events machallah ko kanko jeeyi ɗum kanko jogui ɗum te kadi omo waɗa toon programme uji jukkuɗi jumtuɗi mbaɗɗi fayida te foof yahata koye professionnalisme c'est très important ɗum noon o salminama o weltanama en calmini kanko e ɓesgu makko foof duuɓi du min beltanimama no fewi ene garduɗa ni hande noon en jaltani dewle ɗe mbiɗen ni saabu ɗum haali société o haala dewle machallah kadi dewle ɗe caɗele nana e majji dewle karmuɗe ɗe kadi ene mbayna leydi ɗum kam so tawi ko Allah ko gonga saabu ɗum neɗɗo ne gaajoro walla ne fijira ko ganduɗa hoorema taw ne harmiti fagal ɗum ne noon ko wasde andude diine mum ene jeeya hen oustas eyyi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ne wayno société mo ganduɗa mboɗo miijorno ɗum toujours kono ko haala pular mbiyata ko tan so tawi ɓerɗe gombodiri tan ko dogata to hoɗum foti dogde ga ene a namdima kadi a haali ko hunde nde ganduɗa ko maladie hande gonɗo e nder aduna o kañum ɓuuri hay covid 19 o ɓuuri wonde holɗum no mbiɗa ni saabu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o yamiri yo yimɓeɓe bindu saria waɗoɓe saria ɓe ko yimɓe nayo l'imam malik shafi o hanafi o hanbal ɓe nayo mbaɗi defte saria saɗa tawi ɗo jangga fuɗɗiri ko lahdari rewi ko asmaul bariyu muqaddimatul isiyu ko wayno risala en ha gayni jangga misbahu sadiq ibnu ashir misbahu sadiq puɗɗa wadde khalil ko ɗo saria gasata heddoto noon aɗa wawi ɓeydita haɗa gande goɗɗe kono ɗe defte kam ko ɗe defte woni aada janggueteɗe aduna hen kono ɗe duhi ɗe dukti holɗum waji goto ɓen kaali ɓe mbi mawɗo goto meeɗi wiide joom suudu makko addanam tel sa addani mi serima so tawi jomum addani tan cergal yani ballami o pot sa addani poɗo mi serima so addani poɗo mi yiɗa ko addani istisnama mbaɗɗa o cergal yani malla oto yalto galle o soka yalti galle o mi serima kadi sa yalti galle o ɓennorma o ko pañirɗa ko yo hoode galle maɓe hoorde galle nden ko cergal pañirɗa a namdata noon mbaɗɗa question ka ceerno malla mbiɗa ko ya galle maɓe
so tawi sarina yiɗi masala mbiya noon min ko yayagal mami haɗe balɗa omo heeɓi probléme ɓe mbino mawɗo goto meeɗi wiide debbo mum sa yalti galle o mi serima soka taaɓima palal ngal aɗa galleji mbaɗano palal fuuta nden sa taaɓima palal ngal mi serima tan debbo wonno ko jiɗɗo seere dogane palal yiɗɗo taɓade tan babiraɗo fi vitesse heeñi sorti palal ngal wakki dow balay mum wala famani on de ko jaayi meɗen famani kalmum hoode ko jaayi walla sisi wakki palam babiraɗo o andi debbo on koji ɓatta waɗa palal ngal saabu debbo o ko jiɗɗo serede o wi ɗum sa taaɓima palal ngal hande galle o jaltuɗama mi serima debbo o dogani palal ngal en andi so taaɓima tan cergal ngal yani ngam yidde seerede babiraɗo kañum ko jawta teppere ko heñi o sajiri palal ngal o fayi dow balade makko o wi ngallama a tabata to meɗa gongal e seera yo par ce que o mematama palal ngal taw allah famani arin kono hay oɗo sa ƴewata ko denɗo sari o omo reeni kanko ko haali ko comme par rapport no diji duuɓi du wini wiide adnam ndiyam sa adnan kam ndiyam ya mi parema sa parema ko pula ɗemgal français kono ɗemgal ngal aɗa ko ngal firti woni sellata tan gueɗel gotel kaala ɗemgal ngal ananta ceerda ɗum debbo ɗum sari jaɓata garɗa e galle desɗa ko nder jolfuɓe nde hande jolfo goto nen noon ko yiɗi bunde dewgal ma wi newal fasana sama jabar anne cikkuɗa konngol ko moƴƴol mbiɗa fasana ala tan debbo habbi bagage tan rendi mbiɗa ko paɗa bodi garɗo wi mbiɗa ka serima o wi holno mbimi noon mbiɗa ka wiya ala waɗi mi andano langgo ɗum wonno tari ɗum nangata ɗum saabu ana anda langgo malla famani malla garɗa mbaɗa je suis divorcé avec toi je suis divorcé avec toi sa wi sa waɗi divorcé makko a anda ko firti par ce que an goɗɗo arima noon ko kalɗa ko anda ɗum dewgal iwide mbiɗama holko wimo mbiɗa ka serima mbiɗa nemi andano langage min ko pular nanemi komin gari France ɓoyani dewgal heddi walla famani kono ɗemgal ngal ganduɗa muynoɗa pijirɗa garɗa tan tawiɗa aɗa haalen ko welma eɗen mbaɗani hen erreur goɗɗo jaara e debbo ma nen debbo yoɗani gara e galle goto man ma présenté yo o debbo ma mbiya wona debbo ma a dañi probléme ko cargal mbaɗɗa debbo ma yoɗani ayi mbiɗa debbo o wona debbo ma par ce que mi yiɗum wonta ganduɗa jomum jaa hinnoyde ene mana sa awni fuuɗa jaada e neɗɗo mbiya wonde jomum o woda tan e debbo ma wayi mbiya wonde mbiya wonɗo debbo wona debbo woda baɗɗo présenté jomum wi o kono debbo on ɗo sa wino noon a boni dewgal maɗa hay ɗum sa gajiri mum non par ce que debbo ma woni ɗon mbiɗa ko bana debbo kadi bana debbo wonko dagana hakkude moɗon won kadi cergal arata mbiya joom suudu ma hande kiisma wayno homo kiis nenam ni cergal ngal harmi dewgal ngal yani par ce que kiisma ko wayno kiis yumani yumma ka ɗan kay anana wonka waddata e muɗum oustas imagine jar ɗiɗo haaluji kalta ɗo ko subhanallah ne hulɓini ne waɗi fijiroɓe ɗum ha timma gueɗe ɓe mbima so tawi a wi noon a waɗi a settini gorongol ko tenga ko cergal immol ngol ko cergal tarbogol cergal ɗo gasi hankadi ɗo harmi noon humane e banggoɗo ko harmi noon yimɓe ne gondi hen ene gonde galle ene koddi hen ene gurdi hen hade toon mi yi seerɓe ha paari ene ngula allahu akbar neɗɗo seera ha yimɓe fof gandaɗo seera eyi wula joom wula gara wodo noddum bangima yewi seera cergal salsal yenna ka ceerɗo anda ko mbatta on debbo cergal salsal ma Allah debbo waɗi vaccale wi ko an waɗi bamum vaccale mbiɗa seeri ɗum vaccale no woti kadi ceergal ana yanir gueɗe gotel woni neɗɗo woni France nden talfangaji wodani binda lettre SMS mbiya lettre o nawanam Ablaye ka koro Sénégal nawanam lettre joom suudam ɓate ko nen ɓata ko mbaɗɗa hen ko cergal sari wi so tawi lettre yettima jungo debbo so jangui so jangal cergal ngal yani so yettima jungo makko tan so jangui so jangani ngal yani so yi o yiyani eyyi so jangi o ɗum so jangi o janggani a tan ka lettre memi jungo aɗa wawi neldudemo o jagga ɗum e nder hen nimso jagguma mbiya aɗa waɗa retiré ala mbatta retiré guila lawol ene salno mbaɗa retiré guila lawol guila cergal yettaki joni an par exemple so tawi neɗɗo waɗi neɗɗo écrit eyyi taw koye whatsapp eyyi whatsapp eyyi hankkadi ɓerde ma jaggima tan mbaɗa neɗɗo écrit tan mbaɗa debbo ma ni hen fat mbiya ɗum wonde mi serima debbo ma jimi hen mbaɗa retiré so yi aperti soko yi kay soko yi kay kanko yi haade ke wi hay sa waɗi retiré a tan ko fayi no yitere makko cergal yani walla famani par ce que ay woto SMS kalamama mbimama so tawi lettre aranno haɗi mo waɗi retiré tan ko gueɗe gotel somo aranno woodi mo kokkuɗa o nen mo kokkuɗa ko mawɗo joom haqqille so waɗi vi tan o yi a windi o ari wotto rewi haade mo hettade galle mam o wi o lettre de kaari winde ɗum kono noon mboɗo sikki tan ɗum windata no firna min komi jiwo binde mi soynima seeɗa ɗum fuɗɗo winde wayno cergal tan mi ƴeewa o liiri kanko mawɗo o walla famani to liiri ɗo o tawi ko cergal woni ɗo o saɗi yettinde lettre o walla famani o noddinma o winditema lettre o yimi wawa yettinde ɗum ha hande debbo nani dewgal to walla famani en tant que lettre o yettaki debbo siɗi o yiya lettre cergal yettaki debbo to kono so tawi lettre o ittima jungo ngo so debbo o wima an kay gaddana kam ko bone o wima hollomi gaddana cergal moƴƴani fof ɓe ceeri tan so janguin so bindi kayɗe mofti ngal yani so ngal yani noon heddi nunɗata hakkumaɓe Allah hay debbo ma tan onon tan ɗiɗo sari en hen sa ɗum yessata tawi sari wat seedeti won mawɓe nden soɗo yoƴƴi soɓe ceera ɓe guevirma hirande won mom guevir hirande gara
jooɗo ɓe ñaama ngone jaltinara ɓoysa tan ɓe mbiya an balla miɗon ndiyam adle mi seerima ni e taw ko ɗum inno ayi wonɓe mbiya betti kam min nde ganndum sino ɗum mbaɗanɗa min garta ɗo kono ɓurani jasde ɓurani jasde ɓurani naskede gorko ɗoftowo gorko hono mum yo seeroy debbo mum te Allah subhanahu wa taala o wi kono dubi nani kam wayno kono jokka jannguno ni omo yiɗi dewgal kono ɓuri ande fof cergal ete gueɗe tati dillinta alarsi gueɗe tati mbaɗata alarsi dilla alarsi woni to mbiyata to Allah woni Allah noon jooɗaki makan goto huwa ma kum ayna ma kuntum mi wiyani Allah ko nokku goto wonde Allah ala to ala ala ko Allah ala to ala Allah ala ma ɗum hen ko fewani omo dow to dow mum ala omo less to less mum ala kuɓiniɗo banggueji keɗɗoma heedo wodani kono noon ene waɗi wiye arrahmani ala arsi sawa ses alarsi o noon wiya dillinta alarsi so wona konngol la ilaha illallah soka wi la ilaha illallah Allah taga soyru e hunduko ma soyru ndu weeya han woni konngol la ilaha illallah ndiyatto alarsi ndu dillin alarsi arsi o yeeƴo Allah wi arsi han ma deeje arsi yimi deejata so wona jaafiɗa biiɗo la ilaha illallah o Allah wi ko adi wiya la ilaha illallah komi ginnoɗoma hoppore fuɗɗi innudemi ɗum tagi Baye Niass wi Allah wi adkuruni wa azkurukum ko qur'ana jangtoɗe kam mi jangtoon son jangtima kam e aduna mi jangtoon dente mi jangtoon to aljanna mi jangtoon to ala illiyina mi jangtoon kala nokku min Allah subhanahu wa taala kono ɗum gasani tergal gonngol ngol holko dillinta alarsi gongel woni Allah wol almuri yana leydi ɗum woni gadde seerem ɓe jana murɓoɗa ñiiƴi ma jiiɓa seere mawɓe ɓe ɓuuri Allah wol almuri yana leydi so Allah wol yani tan ɓerɗo e dillat sabu Allah wal so memi leydi alarsi dillat e gueɗel gongel holɗum woni wiide mi seeri dabam Allah yi ɓurani bonnanide so wona darto tan ene fijiri cargal ete hay joom lahdere o haali o wi ko aymani talal ene har menen ɗo wondirde cargal wa intihari lmuslim ihanatihi wa sabbihi wa tahlifihi fi gayri haqqi sariyi de génération joni de oustas mbaɗi ɗum ko mburen cergal ko hunde nde ganduɗa Allah yiɗa ɗum ni mburen ñebbe e tan kono yimɓeɓe yew hande ala ni ko hawni société o a yiyan neɗɗo wiyere sehik mo wuuri deftare ona sikko inde gallo ne waɗi mouvement wiya on koye debbo goɗɗo debbo woto seeri ɗum tawana sikko inde wonno ɗon ay lebbi ɗiɗi ɓe mbaddara eyyi ko ɗum probléme aɗa ko waɗata ɗum noon kadi ko addata ɗum kadi manquement de confiance woni a rasa debbo to ndesatama won sorɓe lesa ɗon ko heewi guila a rasani mo e société o won arɓe ne bonnamo ene bonni kama saabu ko yinnore heɓdema keɓanamo malla ɓiyto ala par ce que couple o ay ɗum tagui debbo ne foti wadde organisé gurdam muɗum holɗum an debbo soka wone wuuro e soka wone village kala to mbawɗa wonde waɗ organisé wima pour anda jogor resema rewɓe ferguitoɓe wi wonde hokkam danam ɓene eyyi yidde tan seerede hokkam danam tan ana hokkam danam ɓen yimɓe kadi aɗa addi ɗum ko resam resam kala non resam ko seeram ay kala ne jiiɗa debbo namdotade fam kanko wonno provoqué yo resa o wiyata ko min hokkunuma foof komin ittuno gueɗam fof mbarmi maɗa mi yi worɓe mi put kuccume maɗa a famani famminamo ho eyo kuccume maɗa jiimi worɓe fof calimi kala ɗaɓɓuɗo min salo an gari mi mbanmami foof pawmami dow hande noon kadi waɗata noon ko gorko debbo naafiguina he galle he authentique resam nawam galle bamma mi haalama anecdote goto seram nawam galle bamma mi haalama anecdote goto mon ami Pape Sidi Fall l'animateur de 2STV nannimo e milieu hip hop ko temmuji baɗi ni ko ni o waɗatno émission ngaji diine o waɗatno radio dunia anecdote ɓe ndewi soɓe gaddi tem ɓe ƴeewi soɓe ƴeewi ha nder par exemple so duttima enen e temmuji ɓe gaddeten ɗo chaque jour min taw e temmuji artiste uji ko quelqu'un comme Paco Leñol walla Wisabi walla Baba Kana walla artiste goto walla Safaray won sûrement won artiste goto jimɗo ɗo tem ala kulli haali ko wayno fos tranquille en roi hems sa ruttima e temmuji mum ko tem ne waɗi ko woni e nder musique ni wiye tem pour tem manam ƴettude tem comme par exemple tem mo ƴettuɗen affaire de dewgal artiste uji ɗi jimi foof donc heddoto noon ko an neɗɗo o duttoɗa pour wadde wittude ko artiste o yimata ko en jubbino hen ñande hen kokkuɗa hen exemple e Paco Leñol donc ça veut dire que c'est très important kadi ha joni ko pour lancer appel leñol ngol yo yimɓeɓe mbattu e ko artiste uji jimata ko hay so wona artiste uji rappeur uji ene waɗi artiste uji nalankoɓe waɗɓe comme Abdou Camara hande Abdou Camara sa ruttima e Baba Malen foof hande ko jimata ko hande ko ɗum ɗo voilà donc ça veut dire c'est important Dj haali ɗum nane o haali konngol Tidiane an sabu min Tidiane an mi yiɗmomo ha ganduɗa mbaɗa heɗoma jamma mi woni e woyde o puusi kam ko heewi e nder ko mbaɗami ko min ko diine ko darnimi kadi o yijit kam ko innira ko Cheikh Tidiane an haali Tidiane an galle Seydi Mouhamadou Al Habib o yaltata noon galle Ceerno Mamou Dia kala kasat Ceerno Mamou Dia wonno e diine ko Tidiane an addimo kasaraji o nangui kono noon o wi haaloɓe kaali wulloɓe ngulli siroɓe ciri cirkoɓe cirki kono ko nanoɓe kuuɓi hay ɗum ɗo wi ngol ɗon konngol o suɓino ɗum koye mawɗo goto nanoɓe kuuɓi par ce que imagine télé ji ɗinen kala radio ji ɗinen kala galleji ɗinen kala tafasir ɓurana a tawat neɗɗo jooɗi nder jama haala jiñu ne waajoma jalta mbaɗa ko jama haala no nanoɓe kuuɓi woni nanoɓe gasi ɓe gasi ɓe kuuɓi koko kuuɓi joni noon woni probléme ko an ƴewtan devoir ma mbaɗa ɗum kono oɗo aduna hande mataw no wiyete ko participation mon fof addata kono
kono Allah andi tigor nawde wuno ena wayno tan to wiyama championnat malla wiyama coupe du monde équipe fu mbayaade kono ko nawar coupe tan ko wona ferade konngol ma sa ƴeewi hannde ɗo ko yimɓe ɓe ɓuri yidde e ko koɓe ɓuri farnorade ko gueɗe golle puyɗe ɗe surtout ƴew saɗa hokka yeru tan hokku ɗum yero e télé ji he kala ɗo terɗe jaltinte oɗon ɓuri hewde vie uji kala ɗo puuci pacaji haalate ko ɗum ɓuri hewde vie uji yimɓe gara wonde mbiya wonde aha minen de hankkandi komin haangaɓe te ko haanguede tan min jottori ɗo hankanti so tawi jalti e nder télé tan jiya 1 million de vie jomumen daña ɗum e eywa so tawi noon wonti ko ɗum woni ko suɓa ganda kay han nayyi koko batti yardude laace e ko aya qur'ana haali Allah haali qur'ana o wi tagore nde afa hasittum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilayna la turja'un mbete onon jikkuɗon min tagir mon tan ko sabu fijirde yusa cakti guiɗin e somuji mon tan ko ɗon mbaɗa ko wili on mate on miijahi ga paaru cakti guiɗin cakti guiɗin so mbaɗi noon mbawi o wi mate on miijahi ko ga wallahi usar suga e o wi onon mate on miijahi ko ga paaru onon mate on ganda kon maayo melo on ganda onon ko ga duttirɗon kadi kala monto goto yiiɗi onon oɗon jiiɗe wadde ko wili on son ma jiiɗon dusre la ilaha illallah hande kala mbaɗo organisé a miijata ko ceernajo a miijata ko oustage kari a miijata ko ɓurana a miijata ko haydara ƴewata ko ɓurɗo artiste ɓurɗo wawde jirwinde yo jirwu kadi comci ɗi so neɗɗo addi hôtel seɗa waɗi hunde ko ala har mbiyama deflen har nulore mbaɗen nande yo haruji jaltu osoto manne ɗum mbaɗi ɗum wadde mamiraɓe yew kono so tawi jomum sankima joñen wiyama kaari ma yi ko pular kaari ma yi ko pular wonno nde asanen ma yi ko pular kaari hande ma yi e sayi bama ma yi e joni wiya kaari hande ma yi e maw yi joni an so juraɗa yiyoy to jiɗɗa yiide ko hollede ka waɗano ya dusere la ilaha illallah silkeji qur'ana aɗa fof so bacce almuɓe Allah subtanama yimɓe almuɓe janggataɓe e gaddanma e galle he hande heewi mo yiɗa qur'ana soka ala haaji qur'ana wallahi billahi so tawi waɗano silke Allah heewi addande makko yimɓe ɓe ganduɗa mbaltoɓe ɗeerede ɓeɗe godi mbalta ko ɗeere soɓe gari ko innuhu kana sama wala ta deftere nde wonde kono 5 minutes taw nde gasi taw nde jangga yo Allah tantu yimɓe noon aɗa andi pular wallahi pular o ko Allah rokki aɗa andi hewɓe ene nana konngol taw konngol ngol ɓe defteren kono ɓe ganda konngol firat ƴeew so debbo wima ko ɗo ndesami ɗo ndesami konngol addantuma ɗo ndesami firti wonde ko monen kala yo tefto e gudel mum sammineɗo foti sammineɗe ɗo so debbo wima ko ɗo ndesami an holto ndeseɗa ko ɗo ndesami koye oɗo galle ɗe ndesami ɗo ndesami firti wonde ko ɗon wudere nde sammina ɗo ndesami ɗo ndesami iyo ɗo wudere ndesami eyyi ɗo ndesami firti wonde ko ɗo wudere ndesami ko teptinoɗo e gudel makko ha tii voilà ñande noon ñande nde jinnaɓe ɓe beltote nde sammine Allah welto nde sammine nelaɗo welto nde salmine malaikaji welto nde sammine nde ko nden nde sammina o wi noon ko ɗo nde saami omo jogui fartangue wiide neɗɗo ko ɗo nde saami ɗo nde sammina ananani